hono jiiruɗa leñol fulɓe duuɓi sappo na duuɓi nogay na duuɓi capantati caggal hikka tugguiden fewde katarɓe hannde wone leyɗele ene jogii miijo yidde mumtude fulɓe haa laaɓa ɗen leyɗele no mbaɗirta ni kadi suuɗaake kuɗel mogginaake leggel so wiyama ɗo e Mali larme me no fotiri ko ɓami fewde ɗo hannde général wiyete ko gooto wona eɓe ɓuri en janngude wona eɓe ɓuri en heewde wona eɓe ɓuri en ƴojje holko saabi ɗum ko bonande waɗande planifié ene organisa ɗum heerori tan ko fulɓe kaɗeɓe ngadde larme kaɗeɓe place uji moƴƴi balleɓe e bonande mbereɓe ɓeydo bonde ko ɗum woni systéme aji ɗi ko jogani fulɓe malheureusement noon e gurdam hannde woni fulɓe jogani koye mumen ko wallidde ɓe e ɗum eɗen jogii mawɓe ene ballita ɓe e ɗum eɗen jogii sukaaɓe ene ballita ɓe e ɗum eɗen jogii rewɓe ene ballita ɓe e ɗum ene jeeya e ko ɓeydi nawde en caggal kono mawɓe men ɓe so jaɓi gandi mangu mumen ngu ko mangu ngu soomi ko so ɓe jaɓi tottude ɗum pulaagu ma dañ ko woodi sukaaɓe ɓene kadi jaɓi darade darde suka ma dañ ko firti rewɓe ɓene kadi so jaɓi darade darde debbo ma dañ ko firti mbasen hokkude añɓe sagoji mumen gande wone leyɗele ko heblo mbaɗi pour yidde mumtude fulɓe ha laaɓa ko heblo waɗago e laamu fof ngarngu totta gongu won noon tan waɗata ɗon ɗo joni depuis 10 ans wonande Mauritanie wonande Sénégal ɗo enen ko c'est la même chose leñol ngol ene yaara caggal e kala waktu e kala saaha kala laamu ngarngu ko noon tan wayata neɗɗo kani wawi dartade tawa laamaki somi laamaki mboɗo ƴoƴi mboɗo suusi mboɗo wawi funtodirde e laamiɗo min puntodira ha mi heɓa ko gueɗalam ngal so jaɓani funti o mi jiggo force mi holla ɗum force ha jaɓa min pecca ko min dendi ko kono yendendu hunde ya wi faɗa nawa ko ma e ko am fof mi waɗirta ƴoye pour faddade ɗum mi waɗirta haare pour faddade ɗum ko mayanmi tan komi jiimaɗo komi kalfaɗo yo yimɓeɓe daro kala kene itta ɗum yo daro kala ko ene itta ɗum noon ko wawi wonde fof yo daro mbaɗa guitta gummo e nguɗo machine agu gummo e oɗo systéme aji ɗi mbari en